wuurde ngal e farnorade ngal e ñaaƴirde ngal e nder nde ɗo wolde nguurdam nde cippirte ɗen noon ngam ha ɗemngal meɗen wuura janngowo demowo gawowo gaynowo fitiram golle julanke e nalanke e dendangal fittandu haaloru ɗemngal ngal ine jogii heen nelal nguurdam ne foti tottude ɗum ha ɗemngal ngal wuura e tawide so ɓe tintodiri ɓe tottodiri juuɗe ɓe nangodiri no hanirta ni ɗemngal ngal ma wuuru yaara yeeso no hanirta ni ko adi fof ine waɗɗi e meɗen yejjidde luure ɗe ngala ko jibinanta en so wona nimsa eɗen jogii ko foti wonde himme meɗen e nder oɗo aduna hande ko wona luure hakkude ɓiɓɓe leñol meɗen sabu ɗum koko ustata en te ala ko ɗum nafata haaloɓe pulaar ne mbiya wonde baɓɓatti cahitteɗi ala ko pettodirta te ko dawaji gañodiri fof yo ndendungo fo fowru hande eɗen jogii gaño men ko wona koye men eɗen jogii fowru meɗen ndu poɗɗen wofde majjere basal ñabbuji caɗele heege e ɗom ka e waɗede ko tumarankoɓe e nder nokku muɗumen nde jeeyi e tawine kadi wona ɗum woni ko woodi sabu en gona tumarankoɓe kono noon dawrugol baɗete ngol e dow yimɓe he ngol holli kamen ne ganduɗa hen ko yimɓe tumarankoɓe ɗum ɗo fof tabitinde hoore muɗumen nder nden ɗon darde ko hunde waɗɗinde majjere humam binnagu e basal ko kañum woni hunde fof e nder darde meɗen hande ngam ha ɗemgal meɗen wuura ala e sago jejjiten ɗen ɗon luure fof kimmiren ɗemgal meɗen parnoroɗen ngal ñaaƴiren ngal nawren ngal yeeso darde rewɓe meɗen e nder jeereji aduna hen darde maɓɓe nehgol sukaɓe wona hunde famarde ngurdam leñol sabu no leñol ngol woniri yummani ko noon ne kadi yumma moƴƴodiri tabi yum ha wawa wonade leñol ngol ha wawa nawrude ngol yeeso ndeka noon hay goto ko neɗɗo famɗi fof wawa famɗinde darde debbo e nder leñol sabu ko kamɓe ngoni yumma ko kamɓe ngoni nehoɓe ko kamɓe ngoni jibinoɓe jambareɓe ko kamɓe ngoni nehoɓe jomen hakkilantago ha mbawa ɗum nawrude yeeso ndeka noon darde maɓɓe hande ɗemgal ngal ine mawni no fewi te wona hunde famɗintede wurnata ɗemgal ko hiranede haalede jangede windede gollede huutorede e golleji meɗen no gurdam naftore kala yonta garɗo wooda ko ɓeydi hen ɗum wonata gande dokkoje en mbawde yahrude yeeso e nder yonta o ine laaɓi en ɗeɗo ɗemɗe hande biyeteɗe ko mawɗe e nder ndeɗo windere ko kutorteɗe ko moftade gande to fuɗɗode majje ɗo e nder leyɗele Europe biyeteno janngude français ko puydam janngude anglais ko kaaɗi janngude allemand ko dullede e tawi ɗum ɗo fof dey ɓe jinno tan ko yo latin o heddo ko kañum jangete noon kono noon finɓe fintuɓe ko wayno galili en nde ngadi cali windude e ɗemgal latin bindi e ɗemɗe muɗumen jaltini hen gande kese wonti jiɗɗo yi ƴellitade e ɗeɗo gande fof ko ma abbo e ɗemɗe maɓɓe ko nden wawata hutorade ɗen ɗon ɗemɗe no hannirta ni ko ɗum hokkiɗe gurdam ko ɗum ɗon ne kadi waɗi latin ko adi fof ganden ɓamtare kala leñol jugna ko e tinnare ɓiɓɓe mum finɓe jogiiɓe jiiɗe cedduɗe jaadoje e yonta eɗen gandi noon ala fof ɓuuri sattude yahdude e yonta sabu yonta fadata yeeƴota ko ha e goto ko yeeso tan yahrata woni yahdude e yonta ko jabde ko yonta o jolni ko yonta o ɗaɓɓi ko jaabo ɗum wawa yahrude hen yeeso no hannirta ni yonta fof noon garɗo wonko yonta o ɗaɓɓi yontaji gadinoɗi ɗi ɗaɓɓuno ko janngude qur'ana tedduɗo o e nder on yonta janngunoɓe ɓe jangi kooni jahri yeeso yonta dewɗo hen jangde tubankore naati leydi meɗen janngunoɓe ɓe kadi jangi kooni hande noon ɗemɗe meɗen ngari yonta men ɗaɓɓi ko yooɗe jangeɗe parnoreɗe kuutore sabu kanje ne koɗe konoytoɗe janngo koɗe nangoje darolgal majje lesnangue Allah he e hakkude leydi guuri ɗiɗo yontaji fof ko ɗum ɗon won ganda hen darde muɗumen
fandare men adande hande jangude ɗemɗe meɗen ko ngam serdude yimɓe meɗen e humam binnagu, sabu humam binnagu koye ñabbuji rendo jeeya. Ine gasa ni wona humam binne fof woni majjuɗo, kono ina laaɓi humam binne fof ko kumpaɗo bindol. te humpede bindol e nder oɗo yonta hande koye ustare jeeya, sabu bindol ko kañum woni coktirgal gande moftude sirruji windere, ndeka noon humpitade bindol ha ƴellito e ɗeɗo gande gonaɗe hande nder oɗo aduna, moftude cuundi gurdam koye ɓamtare